Bandiraɓe jam nyalle moɗon, on calminama, on jurama, kadi on mbiyama mawde malade. Yo Allah yurmo en yaafo mayɓe men mayɓe julɓe kala. Kona ɗum ko jinno hande yewtude ɗo seeɗa tan siftodirde bandiraɓe ko femtay ɗe balɗe ko kewi to Mauritanie to ɓeɗo yanoɓe asoyde kaŋŋe. Ɓulli ɗi gasno kañum e koye munen, boyli ɗi gasno ngam yilade ko dañ jorte munen canki. Hunde yurminide ha ɗon wawi hadde. Ñaguima Allah nde yurmotoɓe yaafoɓe, kamɓe dendagal mayɓe julɓe, en du'ani maɓɓe, en du'animo koreji maɓɓe, en du'animo Mauritania fof. Yo Allah waɗɓe sahodinɓe, yo Allah waɗɓe to waɗanno moƴƴuɓe. Kona ɗum ko geɗe seeɗa tan, holko jangaten ɗum ɗo. Ko ardi fof ɓeɗo ma mbiya ndeysan genale maɓɓe, ma mbiya kamɓe gasani ko'e maɓɓe bamule maɓɓe to gubbote. Yurmini ha ɗon wawi hadde. Sa dari tan ɓulli ɗi no mbayi luggidde ɗum ɗo, a wiyama tan ni ɗum ɗo ko neɗɗo tan kañum e doole muɗum waɗi ɗum, a yeddat ni mbiya hol neɗɗo wawirta wadde ɗum ɗo. Sa yi ɓeɗo waɗɓe gorolle joɗi ene padi bele musidɓe munen ma jiite walla jiitatake. Sa yi mbaɗi gorol maɓɓe padi, elle ma mbiya ko mawɓe men mbiyata ko koye kafal siraɗi ɓe goni cikkata mataw. Hunde ɓurani ɗum yurminade. Eɓe jime gaska luggiɗka, kamɓe fo ɓe padi, ɓe mbemi, ɓe paayi, ma mbiya ko nyalawma darga ɓe goni e muɗum. Bandiraɓe, ɗum ɗo yurminaki. Ko jiɗɗen wiide tan, laamu Mauritanie enen fof eɗen gandi, laamuji Afrique enen fof eɗen gandi no mbayi. Bandiraɓe, ɗum ɗo ala ko janginta en. Haalde wonde ngakkere laamu ɗum ɗon yimɓe ɓenni ɗon ko neɗɗo mataw ko ene musna tan hunuko muɗum. Kono bandam en, mata yimɓe ɓe mijotako yaade e ɗum ɗo wonde so wona ko dañiɓe jaaɗo e ɗum ɗo, so wona ko dañi ɗum ala ko dañata hen. Mata yimɓe ɓe mijotako. Doole maɗa e sembe maɗa fof mbaɗa hen, te laamu ni yomnoma impoji. So laamu fayi limtude yimɓe ɓe rokki liggeyaji, limtuma hen kadi anu kom ka dokkaɗo liggey. Bandam en, cikkuɗa ni koyram ene diwa ɗo. Sa yi ɗum ɗo, koyram ene diwa ɗo. Holko jarani neɗɗo ɓe gimmo Mauritanie bange worgo, bange rewo, bange fuɗnange, bange hirnange fof jahane kawritoy toon ngam tan yilade kalis jawɗo. Bandiraɓe, holko jari, holfo ko jarani neɗɗo e ɗum. En toñata hay goto, en ganda goto fof no yaari, kono kam eɗen gandi ni nawata e neɗɗo ɗum ɗo ko ɓuri hewde nawata e neɗɗo ɗum ɗo ko ronkere, ko heege ne riddi ɗum e fof. Kono bandam en, bali ɗum ɗo ne jari. Beele yaade nde ɗo yolde fof Mauritanie, way tan koni immade Mauritanie hoore ha laacini, jaha e ɗum ɗo, joɓa halis, jomneɗa impoji, jaha gasa yalli keɓa, yalli mbasa heɓde. Haysa heɓi ala ko jaranma hen. Bandam en, beele neɗɗo wawa miijade wadde goɗɗum oɗo halis mo waɗata hen nduɗo yaadu, wawa wadde goɗɗum ko dañi ko ronki fof ni heɓi ndimagu muɗum. Te ɓuri musde hen hewɓe nan toon jaha ko woɗɓe joom kalisaji en ligginta ɗumen, kañum en ne jahane gasoya mbaɗa hen doole munen to mayde nde woni to, ko kañum en goni toon mbaɗa fof
heddiɓe joom kalisaji ɓe kañum en keɓi ga, kañum ene pade maɓɓe so ɓe jiiti kaŋŋe o nawata kañum en ko ɓurno wadde fayida ko. Kañum en kam keɓani pittali munen jahani hen bandam en, mati yontani yimɓe mbatta hakkillaji e koye munen, yimɓe ganda innama ade ene jogi hakke e hoore muɗum. Joni en natti haalde ni haala wonde neɗɗo no foti ittande innama ade hon muɗum geɗal hokku ɗum hakke. Joni kay haala ka woni ko neɗɗo innama ade e hoore muɗum yo andu fittandu mum ene joge muɗum hakke. Holka ɗo waɗa ko ano ko wallahi ma ñawdo e fittandu maɗa. En ɗen luuka jammay ñalawma laamu waɗani ɗum ɗo waɗaka, ma Allah ñaawu lamɓe meɗen ɗum ɗon fof, ɗum ɗon kay ɓennanoma. Kono bandam en mbele enenne en mbattata hakkille, mbele yontani miijen enenne woten ñawdoyde pittali meɗen yaade tan ne weddo fittandu muɗum e ɗum ɗo bandiraɓe. Holko jari haytan mone wima yo Allah yurmo yaafoma laamu anda hayno poɗɗon onon mayɓe ɓe, koma heddiɓe blogueruji ɗum ɗo binda ha tampa ko nden laamu arata yaltina e o konngol muɗum wiye wonde ko ni poti taw anda hayno poti, ƴewtan wiye yaaɓe dandoyde, yaaɓe yiliyade ambulance nawi ambulance yel gotel, hay secours ala e bandiraɓe. Ɗum ɗo neɗɗo ni yiye ɗum ɗo kay sa yiɗum andi leydi ma no nangirma. Neɗɗo kay wonata kay ko lamɓe nangirma, a wona neɗɗo mbasa woƴede fittandu maɗa, mbasa woƴede gurdam maɗa. Kono ano kay woƴƴe gurdam maɗa, goƴƴa hoore maɗa. Mo mbiɗani fof wiye ko basal nawi yimɓe. Ko basal kay, sino wonano basal kay wona geɗe yimɓe jottotako ɗum. Kono mbele basal ene jarani neɗɗo ɗum ɗon jarani neɗɗo basal. Ma wood goppuɗo ngesa muɗum e nder Fuuta, e nder jeeri e waalo, taw gandanɗa hoore ma haalis heyi no waɗoy toon o so ligginoma ɗum e jeeri muɗum e waalo muɗum, ma Allah waɗan ɗum suturu. So soodino be'el mum, baalel mum, nagge mum, ko wawi wonde fof dammiri mum ne neha, ma wood ko dañi hen, Allah waɗan ɗum hen suturu. Kono noon neɗɗo ɓurnoto ɗum ɗon wiye wonde aynata, wiye remata, wiye renata jawdi, ɓurno ɗum ɗon wiye remata ngesa bammun, wiye aynata ñalbi bammun, wiye sodata jawdi ene rewa hen, ene ɓurni ɗum ɗon yaha weddoyo hoore mum ɗum ɗon yahane asoye en fade kaŋŋe bandam en. Ɗum ɗon jari neɗɗo kay innama ade goɗɗo kay wiyata ewa gurdam maɗa ala ko jari, woƴakama, teddinanima, hormakima, kono ano kay hormo hoore maɗa. On jiiɗe balɗe cukalel cankingel to Marok to, on ji aduna fof no luukiri, no haala muɗum. Marok ɓe mbaɗi kam hay sinno kam wonde hol wiyoɓe wonde ko ɓuri hewde hen ko mataw ko propagande tan ɓe mbaɗi. Kono kam no waywade fof ɓe dilli kam, laamu ngu dilli, woodi ko waɗi. Mauritanie joganani dillude, on ji Mauritanie naɓe sa yiɗi men ɗe balɗe kala haala sukaɓe Marok, cukalel cankingel Marok ngel no luwo kañum toon ɗum cikkata kañum en elle Mauritanie wona ñande fof eɗen jeeyi, ñande fof cukalon enen gujje ene nawe, Hadjettu Wele en, Penda Sogue en ɓe ene gujje, ɓe ene violé, ene mbare jiitetake, ɓe nanne kasoji, ɓe ala fof ko mbattake, rewɓe ne violé, cukalon jibina kon ne bedde laabi. Ɗum ɗo fof ndaare hay goto a nanta ne wi hay konngol e o cukalel dilli Marok to, batte aduna fof dilli tan ne dilla ene jaha. Ɗum ɗo ngal ɗo seytinagal e nafigagal. En mbiyani wonde ko cukalel cankingel Marok ngel, en mbiyani yimɓe potani haalde haala maggel, potani yurmade ngel, en mbiyani yimɓe potani wiide Allah yurmo ngel, yaafo ngel. Kono so neɗɗo yeehi cukalel gongel cankingel Marok, ene woya haala muɗum, ene diwa to, ne diwa ga, ne misɓo to, ne ɗumɗina ga, ne winda to, ne winda ga. E nder leydi maɗa ne gonɗa, e nder bandiraɓe maɗa subaka fof yimɓe ne maaya, a dillata, a daalata. ɗum ɗo wona seytanagal, ɗum ɗo wona nafigagal. Bandam en
yonti yimɓe mbatta hakkillaji e ko'e munen, ganda wonde so kañum en teddinani gurdam munen, teddinani ko'e munen wonde ko ɓiɓɓe adama, hay goto goɗɗo teddinta ɗumen. Neɗɗo sa yawimo hoore maɗa a fotani fadde e goɗɗo yo teddine, sa haɗi hoore ma e ndimagu maɗa a fotani tombade yo goɗɗo hono maɗa rokke ndimagu maɗa, rokke hakke maɗa hakke aade neɗɗo, ko ma waɗa hoore mum ko neɗɗo. So waɗi hoore mum ko neɗɗo, teddini hoore muɗum, teddini ndimagu muɗum, nden sohlani kono wiye goɗɗo o yo teddin ɗum, yan automatiquement goɗɗo o ma teddina. Kono en yurmini tan, en yurmini bandiraɓe, en yurmini yonti yimɓe mbatta hakkillaji e ko'e munen, yonti yimɓe ganda kala ko daranaki ko'e munen ala darontoɗo ɗumen, yonti yimɓe ganda laamuji hajuji munen ala yimɓe, yonti yimɓe ganda so tawi keɓani jeytare munen, keɓanani ko'e munen jeytare munen to bange faggudu, ko heddi ko fof ne mbawi yejjide ko ɗum ardi taw. Nde wonnon neɗɗo so heyɗi ko woni dimo ko fof, ko jogui neɗɗagal fof, holno keyɗirta, holno mbasirta, ma waɗ ka yiɗa wadde bandam en. Heege noon e basal ittata ɗum ko geɗe ɗiɗi. Ittata ɗum ko neɗɗo daro liggo, liggey one so tawi a jangani, a anda no liggortoɗa, wadde hay sa yiɗi liggade, sa jangani o wona tan so wiyama jangani tan woto yimɓe cikku tan haalate ko dañi diplôme aji yeehi université, ala, jangde kono wawi wonde fof, sa jangani tan goɗɗo hutorte. Ɗum noon waɗani yimɓe tan ko geɗe ɗiɗi, daro teddina ko'e munen, tina ko'e munen, ganda ne ngoodi, mbayla gonka munen, walla so ɗum ala yimɓe pellita hankadi garɗo fo yaɓɓa ɗumen, mbaɗa ko'e munen no jawdini, walla ni hay jawdi ɓuri ɗumen, ko ɗum tan. On calminama, on jurama, jafoɗon ko sunade tan ɗum ɗo ko waɗi ko e mettere. Nde wonnon sa daari gonka Mauritanie hande tan, leƴƴi ɗi fof noon, sa dañi kadi leñol maɗa ano, sa daari ko ɓadima ko, cikkata kadi ko ano ɓuri bonde, wadde firti fof tan koko boni, koko bondi. Ɗum noon so yimɓe mbawi daro liggo, neɗɗo, mawɓe men kewi wiide ñametake yaretake, neɗɗo golle mum tan e balle mum ni foti, tew mum ñametake yaretake. On calminama, yo jaam ñallan en ha saha goɗɗo, ko musidɗo mon Amadou Yacoub.